tampere mawde e yeeso ɓe yimɓe ɓe ganduɗa jeeyaɓe ɗo e leydi Sénégal e leyɗele goɗɗe Afrique yettiɓe ɗo e Rosso Sénégal yaltiniɓe ko laamu Mauritanie Amadou Bobo Baldé o jeeya ko Guinée Conakry 19h jagguɗo men on mi wonno hay 3h ɓe resansi men ɓe meloti men ɓe artita hay hunde. Hono Amadou Diallo kanko jeeya koto Guinée Bissau yo ardo ko janggude o tawa ke yeeso do ƴangata ko ɗon tan o nawa kono hay hunde o waɗani e canki mbaɗi ka refule kikiɗe ɓe gaddi ko mahando min komi janggana kuujo kono ɗum fof ɓe wolaji ɓetti kam ɓe sokki e kaso 7 jours prison e balla jiɗiɗi. Hamantine o wi kanko jeeya ko lewru Nigéria duuɓi hande omon liggo toon to Mauritanie kono fonno ko nawtede ko leydi makko. o woni lawol ko min komi Niger najo gonɗo ɗo e Rosso caɗele hande ɗum en guuriɗe ko caɗele ɓurtude ha yalti jiidol sinno ko gonga e gonga so tawi min naggama min nawto leydi alamin saabu ko ɗum won lawol kono oɗo saaha komin guurata e ɗiɗo leydi ko ene muusi no fewi. o bidde leydi Sénégal o wi o jaggama o nawama bom ha tribunal ɓe namdimomo kalis o wi hay mbuuɗo ala police japulen gote musibbam janoɗo nder ladde liggoyade koko nanga caggal noɓe nangani ɓe jogama won balɗe ɗiɗi ɓe nangi ɓe mbima ɓe jooɓa ujunnaji jeegom franc CFA e neɗɗo mo ganduɗa wiyani waɗani ñingi fiidu tumuranke hono jagorɗo Mauritanie kalfiɗade hakkude Mauritanie caggal leydi o wi sa yi ko saabi nde ɗo darde ɓe jiiɗi ko haɓade ɓe ganduɗa waɗi trafica en ittoɓe ɗo yimɓe ene mbiyeɗa nawɓe tan lawol Europe te ndewani bolol saria Lamine Bayla Sène Richard Toll RFI.